kabaruji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio Jawol Sare on calminama hande ko aset nogas go lewru mars hitandu jaƴiɗe nogas jeegom joni meftani men e kabaruji international e kabaruji États-Unis jaaden hen koye Amadou Touré. Bandiraɓe sehlaɓe toɓe radio Jawol Sare jaam hira won kabaruji men hande giɗoɗen kabaruji men international to Sénégal tugnade ko yalti jamma hanki kono kanko Abdou Nguer e journée du Sénégal fo wiya wonde rokkama liberté makko caggal nde kamɓe ñawoɓe mbino wonde ko foti artude hanki nogas lewru mars pour ƴewtade ko fate en ko takka ko en kanko noon takkano wonde ko o wawi lollinde kabaruji ɗi ganduɗa en ɗi gona gonga kabaruji ɗi koko fate en contre laamu walla contre jugement ji toon to Sénégal ko wawi wonde fof kanko Abdou Nguer kanko woppama de toon Sénégal ko fate en areɓe goni oɗo sadio en ko fate ñawore cour d'appel CAF confédération africaine de football waɗi contre mabɓe kamɓe Sénégal en wayno oɗo sadio en kadi won gueɗe kesse jaltuɗen ko jiita tan supportuji tugnade hande winda e journal biyeteɗo Wis Sport en wayno ko kamɓe rendunoɓe toon ɓe en koɓe jeena e ponno wonde wayno kadi waɗi ko wiyete korum il faut ko yimɓe joyo tawe so tawa no woni boto ngu fota waɗede donc e ko yaltiñalɗo me wiya won goto tawaɗo e nguuɗo boto ɓeɗo yimɓe joyo wonde wiyaɓe wonde timmi korum en wayno ko kañum hoore fotani tawede tan hono kanko biyeteɗo Moïse Ben Taher ko tunisinajo enen noma yo ardu fedde wotere wiyetende FTP ene wayno ko kañum hoore fotani wonde hen ko ɗum ɗo fof kadi ko addude awɗo sadio joni ko décision moɓe ƴefti kamɓe cour d'appel toon to kaf wiide wonde ko kamɓe Sénégal jeenare nde ɓe keeɓi caggal nde ɓe keeɓi Maroc en wayno potani heɓ ɗum noon kadi fawde Sénégal wiide wonde ko Sénégal kañum hoore mum kañum fiya caggal nde yalti nokku pettirɗo toon to Maroc to oɗo sadio joni hen noon kamɓe Afrique du Sud ko janti e kadi supportude Sénégal wiide wonde ko décision cour d'appel mo kaf waɗi o ministre public fawde justice toon to Sénégal hono Yassine Fall waɗi déclaration wi wonde ko kamɓe leydi Sénégal maɓe daro darde ɓe mbawi wonde fof pour habtade ɗum ɗo par ce que ɗum ɗo ko toñangue ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa en wona ɗoftade kuule ɗe ganduɗa pettirɗe football surtout en kadi aduna fof nana dar Sénégal no jogui oɗo sadio yimɓe hewɓe ganduɗa gonɗinɓe wonde ko Sénégal ñawore waɗano toon cour d'appel mo CAF wona gonga siftino tan e ɓeɗo joɗinoɓe to cour d'appel to ne jeeya hen noon kanko gardiɗo oɗo cour d'appel biyeteɗo Roli Daybou Hariman jeeya toon Nigéria kanko woni présidente ene jeeya hen kadi hono vice président Faustino Varela Monteiro jeeya toon Cap Vert jeeya e ɓeɗon kadi hono Moïse Ben Taher moɓe mbi wonde fotani kañum hoore mum wonde nguuɗo goum Tunisie jeeya ene jeeya hen espoir Asko Bavi Komlan on jeeya ko Togo ene jeeya hen goɗɗo kadi biyeteɗo Masuko Timothy on jeeya ko Malawi oɗon Masuko noon ko kañum hoore mum idino wullude ɗiɗo gullal guilal no wiide wonde ko kamɓe Maroc ɓe potani hewede ɗum ɗo kadi no yarini hen wona gonga ɓe tawaka o nguuɗo boto ne jeeya hen hono Mohamed Ben Roblen jeeya toon Djibouti ene jeeya hen Hamoud Foufouel jeeya toon to Mauritanie jeeya hen Lumumba Hamma jeeyaɗo toon to République démocratique du Congo en jeeya hen kadi Moses Ikanka on jeeya ko toon to Namibie ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo kadi ko ɓeydude cour d'appel ɓeydude wonde oɗo sadio joni ko wiyete sikkitade kala décision mo ƴefti o wona décision normal kamɓe Maroc eɓe poti heɓtude coupe d'Afrique des nations hitande ujunaje ɗiɗi nogas e joyi mo Sénégal heeɓi caggal nde fiiɓe kamɓe Maroc 1-0 gardiɗo équipe Maroc ono biyeteɗo Hakimi e nder konngudi kadi ƴefti o wi wonde kanko hoore makko wi ko oɗo coupe deɗo jeenari hoto jaɓa ɗum ɗon so ɓe keeɓi ɗum e keɓani ɗum teddugal kanko Hakimi kanko capitaine équipe Maroc e wayno kanko hoore makko jaɓani artirede oɗo coupe wiye wonde ko kamɓe Maroc gañi o wi ɗum noon kadi so tawi yimɓe o fittitannoɓe fof jaaɓe équipe Maroc so tawi jaaɓi heɗademo ene poti salade wiide wonde coupe o yo artire mumen ko wawi wonde fof ko ɗamina en wayno Sénégal oɗo sadio joni koɓe yahoɓe cour biyeteɗo cour tribunal du sport fottede toon e kamɓe CAF e kadi fottede Maroc donc ɗaminata no tugnade kadi haralaɓe ko fate ñawore ko fate kadi sport Sénégal emi jogui chance saabu ɗum ɗo en kamɓe cour d'appel noɓe ñawi ɗum ni wona hunde rewde lawol habaruji men international hande hade wonde hakkunde kamɓe Israël États-Unis e Iran tugnade kadi ko yalti jamma hanki kono kamɓe Iran ɓe mbawi barlade misilaji ɗiɗi mawɗi misilaji ɗi kadi ene wayno jeehi haken abbo ujunaji ɗiɗi e temedde 3 kilométre toon to océan Indien kamɓe Iran ene wayno ɓe toɓɓuno ko base américaine e Angleterre gonɗo to dondu wiyetendo Diego Garcia noon woni koye océan Indien woni kadi ko Sara Réunion ɗum noon kadi ko hunde addude oɗo sadio no fayde saabu Iran jogade ɗum doole wawde barlade misilaji ujunaji ɗiɗi e temedde 3 kilométre ummade Iran kanko Donald Trump e nder konngudi o haalano ɗe ballo wino wonde ko woni koye ƴeewde peeje fof beele ustude hara nde ustude doole ɓe jogui kamɓe États-Unis pour bombardement ji toon to Iran kono noon ɗum kadi wona hunde wontude gonga saabu kamɓe Israël e nder konngudi jaltude toon to Tel Aviv hanki kanko Benjamin Netanyahu wi wonde kamɓe doole mabɓe kamɓe Israël e États-Unis ɓe goni koye ƴeewde bombarde ɗeɗo balɗe fof ɓeydude bombardement ji to Iran ɗum firti wonde ko haalluɗi ne lutodiri woni ko hulleteɗo oɗo sadio joni wonde kamɓe américain est ce que kanko Donald Trump wona e peeje ƴeftude wiide mum yahamo newlde militaire uji to Iran e surtout en
won dundi ni Iran jogi to bange rewo leydi Iran dundi ne kadi ko kanyum jogi kala ko wiyete production petrol gonton wonande haraleɓe hewɓe mbi wonde so tawi waɗi ɗum ene wayni ko guerre hakkude Iran e États-Unis jogol wontude ko guerre États-Unis Vietnam no wanoni ko hunde nde ganduɗa kamɓe américain jin façon général so ƴewama yimɓe jo hen tato en wayno jaɓani kala ko fati oɗo guerre surtout neldude militaire uji toon to Iran siftinde on tan ko haare nde oɗo sa joni yarat koye yontere tataɓere e kamɓe Iran koɓe puɗɗi heɓde missilaji gummotoɗi toon to Israël e États-Unis ko ala fof leyɗele oɗo sa joni araɓeɓe wonɓe toon tomoyni rende ɓe kamɓe ni ɓe bombardani ɗum noon ɓe mbi wonde koɓe toɓɓata ko intérêt ji américain ni jaa hen ko sakkiti ko en ɓe bombi Jordanie Arabie Saoudite Qatar Bahrain e Kuwait ɗum ɗo fof ko leyɗele nde ganduɗa en kamɓe américain jam jogui toon base uji militaire uji habruji men international nde toon to Burkina Faso no capitaine Ibrahima Traoré nder konngol ngol ƴefti hen ko sibabunde julde korka mo ñaagui Burkina Faso naɓe fof yo continue rendude gona ɓiɓɓe yumma jurmodira kadi mbawa kollodir mbawa kadi yiɗodir gueɗe ɗe ganduɗa bawɗe wallude leydi mbawdi wonde fof wawde rendude e wawde mahade kadi o yetti kamɓe dadiɓe wonɓe toon e surtout kadi wonɓe nokkuji fof ne kaaɓe pour wawde artirde ndimawgo to leydi Burkina Faso capitaine Ibrahima Traoré siftini noon tan ko kanko woni oɗo sadio gardiɗo leydi Burkina Faso to Nigeria ko famdi fof kene wona temedde ɗiɗi militaire américain ji nan toon oɗo sa joni taw ko wallude militaire ji Nigeria naɓe heɓde ko fate ƴoyire holno ɓe mbawi yitirde ɓeɗo waɗa boniyankoɓe islamiste toon to Nigeria ko jiida e ɗum ɗon ne wayni ko kamɓe américain ji neldi kadi drone aji biyeteɗe MQ9 ɗiɗon kadi ko drone aji bawɗi weyde kadi pour bawde yitude kala ko sorni ko mbiyete espionnage ɗum ɗo fof ko wawde wallude Nigeria habde waɗa boniyankoɓe tampiri ɗum toon to Nigeria ɗiɗi duuɓi sappo e joyi ɓennuɗi ɗiɗi d'abord ko takkude Nigeria wonde ko Nigeria ene walla waɗa boniyankoɓe pour habde walla warde kala catholique en wonɓe toon kono woni caggal muɗum américain ji kamɓe koye mabɓe ɓe mbawino ballodiral Nigeria naaɓe yande won guure won bombude ɗum noon fof ko ƴewde habde waɗa boniyankoɓe tugnade an e joguiɗo konngol kamɓe Africom ɓe mbi wonde ɗiɗo militaire ji wona militaire ji yahoɓe ne kaɓoye koye militaire ji walloɓe kala ko fayate ƴoƴre no andira holno so ɓeɗo waɗa boniyankoɓe goni ha hande kadi tugnade habruji gumɗi to Israël ɓe mbi wonde Iran ji berlimo missile wuuro wiyetego Dimona nokku kadi ko nokku mo ganduɗa jillorde kala ko fate gande patuɗe nucléaire tugnade hande habruji gumɗi toon Tel Aviv ɓe mbi wonde missile berla toon on wayni ko gañi ken wona 49 naɗɗo to centre nucléaire ne wayni ko kamɓe Israël naɓe mbi wonde ala mayɓe hen kono waɗi bonandeji kewɗi ɗum noon ko wuuro wiyetego Dimona wuuro ngo kadi woni to banggue worgo leydi Israël habruji men ɗo e États-Unis toon to congrès hono ɗeɗo balɗe ɗiɗi ɓenni tuggi alhamis fade aljuma hono jeeyaɓe administration surtout jeeyaɓe intelligence e jeeyaɓe kadi kala ko fate en défense leydi ngoni ko toon to congrès ɗum noon kadi ko haalluji lurtodirɗi ko fate en ruttade haalluji kanko biyeteɗo Tulsi Gabbard ko haalluji ɗe o haal wiide wonde e nder lewru février hitan ujunaji ɗiɗi nogas e ɗiɗi kanko waɗa mako arini toon to congrès o wi wonde ko ala fof intelligence mo jogui pour wiide wonde ko Iran oɗo sa joni woni koye peeje wadde kala ko wiyete armement nucléaire de nder kadi haalluji ɗi kalde makko mbi wonde ko hol ƴefto décision wiide wonde menace ne woodi kamɓe wonɓe toon intelligence ɓe fof mbi wonde ko kanko président mo États-Unis ko kanko ƴettata on décision wona kamɓe intelligence mbaɗat ɗum ko hunde lutodirde no feewi ko fate ko andano par ce que ko intelligence walla yimɓe wonɓe toon ko wiyete en espionnage ko kamɓe ƴeftata oɗon décision ɓe gadde président kañum waɗata yamirore pour yo attaque waɗe ko wonde fof ne wayni ko toon ɓe ñalli hanki to congrès kadi ne wayni ko démocrate en ɓe continue hande salade wonde waɗande budget ko fate en département homeland sécurité fate immigration oɗo sa joni wayni ko ɗum woni lawol no joyi ɓurde no wote toon budget o beele ne wawa continde kono noon ne wayno ɓe donki dañde ɓosde kamɓe républicain ji e kamɓe démocrate ɓe donki nanodirde ko ɗum waɗi oɗo sa joni kanko Donald Trump o wi wonde hawnaki mo o ƴeftu kadi yimɓe mo ganduɗa liggotoɓe fate en wiyeteɓe AIS nawde ɗumen toon to aéroport uji pour wallude rende aéroport uji États-Unis siftinde on tan oɗo budget kalteɗo kamɓe liggotoɓe aéroport en wayno ko oɗo sa joni e ɗum oɗo dumunde fof eɓeɗen liggo kono ɓe jooɓa kadi ko caɗele continde wonde ɗo en ɗo e États-Unis ko yanti noon kanko Elon Musk tugnade kadi konngudi jaltuɗi toon to journal biyeteɗo Forbes o wi wonde ko mo yobba kamɓe liggotoɓe TSA ɗum noon ko renoɓe kala ko fate natoɓe walla yaltoɓe aéroport uji Amérique mo yoɓ ɗumen peccere jobdi men sen ɗum noon so tawi oɗo shutdown kamɓe sarɗiyankoɓe mbawani nanodirde pour vodde budget ko fate wallude homeland sécurité kanko Elon Musk ko jeeya koye gouvernement Trump tawde kanko ardino ko mbiyata gouvernement efficiency hande habruji men États-Unis biyeteɗo Robert Mueller ko gankitannoɗo Donald Trump ko fate en golle walla jokkodiral makko e kamɓe e Russie naɓe ko adi hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeetati wiyamo kanko Robert Mueller en wano sankima hande subaka mo yarano duuɓi capanɗe jeetati e goto siftinde on tan kanko Robert Mueller ko enquêteur spécial ƴeftunoɗo e mandat makko gadon kanko Donald Trump ɗum noon mandat makko kadi ko surtout enquête ko fate jokkodiral kanko Donald Trump wadduno e Russie naɓe fate élection ngaji hitande ujunaji ɗiɗi sappo e jeegom
cektoɗen habaruji men ko toon to Kentucky tungnaade kadi ko yalti e journal biyeteɗo CBS News hono département justice ɓe mbi o ñande aljuma ɓen ɗo ɓe mbaɗi ɗaɓɓande wonde ko kala takke pawnoɗe kamɓe ɗiɗo policier ji takkanoɗe mbiyaɗe kañum koye men jeeya e warɓe kono kanko Breonna Taylor noon e woni ko pellonoɗo toon to Louisville caggal de kadi kamɓe policier ji ɓe gari toon yiilade joom galle muɗum walla gorko gonduɗo e muɗum kanko Breonna Taylor noon e woni ko ɓe ɗiɗo policier ji ko takkano mbiya wonde ko ɓe wiili haqqe makko ɓe piili kadi haqqeji goɗɗi ɗi ganduɗa en taw ko kuule gonɗe toon to Louisville ko wonde fof ne woni ko kamɓe département justice ɗiɗo procureur ji tati tako procureur ji kesi kañumen ciññini oɗo kayit pour wiide wonde ko kamɓe département justice ɓe jiiɗi oɗo saha joni ko ɗiɗo policier ji ɗiɗi ko takkano hono kanko biyeteɗo Joshua James e kanko biyeteɗo Kyle Mini koɓe takka ko yo momte ha laaɓa so momtama ha laaɓa noon ko mbiyata préjudice firti wonde ko so tawi laamuji goɗɗi gari kadi ala ko ɓeeɗo ko noddite pour ko fate ko takkano ko kanko ñawo o noon wayno ko ala ko décision mo ƴefti hen taw kono noon wayno ko oɗo saha joni koɓe mbaɗi nde ɗon ɗaɓɓande signinde ndeɗo ɗaɓɓande noon hono ko kamɓe ɓeeɗo tati assistant to ko fate ñawoji toon to Kentucky hono kanko biyeteɗo Hammett Dillon e kanko goɗɗo kadi biyeteɗo Robert Kennan goɗɗo kadi biyeteɗo Kati Neff ɓeeɗo fof noon min wayno ko procureur ji kesi ɗi ganduɗa kamɓe gouvernement Donald Trump waɗi ɗumen hen procureur ji bonnoɓe ɗon hay goto men jaɓani signinde ɗiɗon kayitaji ko way wonde fof ene wayno Breonna Taylor o warano koye lewru mars hitande ujunaji ɗiɗi nogas caggal nde police ari toon subaka law to appartement mo honno kanko e boyfriend makko. Seydou Touré golle ma jooɗi peewi uddare meftande kabaruji men jamma hande ko rogere coftal ɓalli ɗum unante ɗum ko musidɗo men Tidiane Niang. Fuutanke salminama en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wolsare to mbawi wonde fof gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli koye nder leydi Mauritanie kiiɗe hanki on keblo kippu leydi Mauritanie Arturo Lopez Garay o yaltini doggol nogas e jeegom petto fenêtre FIFA potel cehilagal hakkunde kippu leydi Mauritanie nando mabɓe leydi Argentine nogas e jeeɗiɗi nduɗo lewru gonɗen so woni 23h GMT potel ngal zuwat koto leydi Argentine ngol ɗo doggol en tawi hen jouruji ɗiɗi kessuyi poule hono biteɗo Jordan Lefort jouoto championnat mo leydi France Ligue 1 e kippu AS Angers en tawi hen biteɗo Diadji Gassama teskamo galtugol hono biteɗo Souleymane Anne attaquant to championnat mo leydi Qatar 2e division jaɓanten ko to wuro Rosso kiiɗe hande ne wanno pottel cehilagal to Stade Ramdan mo Rosso Renaissance Monaco mo Rosso kañum hiwdirno kippu Olympique mo Sab ko Olympique mo Sab ko wawi hebde polgu taw ko loggi ɗiɗi ndiga latéral équipe nationale mo leydi Mauritanie Ibrahima Keita kiiɗe hande oɓe qualifima demi-finale Ligue des champions africain caggal polgu kippu mabɓe Espérance de Tunis yesso kippu Al Ahli taw ko loggi ɗiɗi e loggi tati sawrendinan pottitte ɗiɗɗe foof ko Espérance de Tunis wawi hebde polgu taw ko loggi nayyi loggi ɗiɗi jencude championnat ji dunde Europe gadorɗen ko championnat mo leydi Angleterre pottitte ñalawma hande Leeds United kañum jaɓino kippu Brentford potel ngal wawi gasi ko ɗekki 0-0 Everton kañum samti kippu Chelsea taw ko loggi tati e ndiga Fulham kañum heeɓi polgue yesso kippu Burnley taw ko loggi tati e loggol gotol ñalawma janggo championnat mo leydi Angleterre ma jokku so woni 12h GMT kippu Newcastle ma hewdir kippu Sunderland 14h15 GMT Aston Villa ma jabbo kippu West Ham 14h15 GMT Tottenham ma hiwndiri kippu Nottingham Forest championnat mo leydi Espagne pottital ñalawma hande Valence kañum yehe nder terre FC Seville fi ɗum loggi ɗiɗi e ndiga ñalawma janggo so woni 13h GMT kippu FC Barcelone ma hiwndiri kippu Rayo Vallecano 20h GMT Real Madrid ma hiwndiri kippu Atletico Madrid championnat mo leydi Allemagne pottal ñalawma hande Bayern de Munich kañum uni kippu Union Berlin ha ɗiggi loggi nayyi ndiga championnat mo leydi Italie Serie A Juventus kañum jaɓɓino kippu Sassuolo pottal ngal wawi gasiri ko ɗekke 1 partout Ligue 1 français pottitte ñalawma hande Paris Saint-Germain kañum yehe nder terre Nice fi ɗum loggi nayyi e ndiga kippu Auxerre kañum heeɓi fartange yesso kippu Brest loggi tati e ndiga Toulouse kañum heeɓi polgue yesso kippu Lorient tagu loggol gotol e ndiga ñalawma janggo championnat mo leydi France ne jokki so woni 19h45 GMT Nantes ma hiwdir kippu Strasbourg ñangel golle ma jooɗi peewi musidɓe tedduɓe ten ko radio Wolsare ko ɗo tongi meftande men e jamma hande o en ñaguima joom jaam o jaam woni e junggo mum nde waɗanten jaam saro sako e windere nde oga banggue ko musidɗo moon Foutanke Diaw yen gone jaam.